Yogirete gandare hayo usmanare Usman Kamara jiiɗo leñol musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e gunass tv calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede e johli ɗi sikki ala eɗen e talata na hawri e sappo e jeetati lewru jolal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi walla mbiyen lewru décembre e sikki ala konngol amen waynoto ko ɗo e wuuro teddugo ngo madina gunass on paami gonko Sinthiane Ceerno sectiraji diine ngo Sinthié hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e jeegom ko saare sunna mbiyen ko rewde Allah tan e woppude kadi mum ɗo worɓe nden tati jumaji e jamaji ana birdate ina ndewa Allah rewɓe suriɓe suuɗiɓe ɗoftiɓe jomiraɓe galleji mumen ɓesguji ɗiggani jinnaɓe ni ko sifa dental daka gon kay ko wuuro fulɓe fullaɓe barke ɗo jaam ceewi jokkeren ɗam mankani caggal nde jettuɗen Allah jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗo en cellale hattane e ndeɗo ñalande hande kadi gam artude ɗo e yesso ayaw gunass tv nomin gaadi e wadde e kala saaha gam yettade yoga yimɓe ɓe gandantuɗa machallah ko joguiɓe kumpital malla taw wonko jiɗɗen humpide rendo ngo mbawen yettade ɗum ko ɗum jeeyi sababu e ndeɗo ñalande hande kadi yewtere nde nayori e oɗo fannu so hawrite welede jeyɗo ɗum noon ari yettinde yewtere nde no wowi wade ni ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol tawi heedan men to banggue caméra ko mo gandantuɗa ko Siraji Nana Diallo hande noon eɗen jogui koɗo tedduɗo kono kadi eɗen jogui koɗo mawɗo mo gandantuɗa machallah ko keftinaɗo ɗo e wuuro teddugo Madina Gunass kono kadi ko keftinaɗo ɗo e nokku mo gandantuɗa ko leegal Ramatullahi nde wonno eɗen gandi kala saaha e kala waktu machallah eɗen gandi so tawi neɗɗo ardinama hunde tan so tawi balle gaari e ngal ɗon leegal tan ina moƴƴi e kala saaha yettade jomum yewtidde e jomum kono kadi wawa humpidde rendo ngo ɗen ɗon balle holno gardi ha eko nandi hen eɗen paami noon wuuro teddugo Madina Gunass toggude e rawani eɗen gandi musidɗo mo gandantuɗa ko goto e ɓesgu wuuro ngo kono kadi mbiyen ko goto e daraniɓe wuuro teddugo Madina Gunass hono kaw Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye waɗino balle lobbe ɗe gandantuɗa ko huccude wuuro teddugo Madina Gunass eɗen gandi noon o serani e wadde ɗum e kala saaha kono kadi ngal ɗo ballal kadi ina jeeya e balle ɓurɗe mantinde e nder wuuro ngo nde wonno fulɓe mbi ko cellal woni afongal kono kadi ko laaɓal woni afo cellal ko yettude Allah no feewi noon ko ɗum jeeyi sababu ngal ɗo ballal kadi woni teddugal kono kadi woni gueɗal ngal gandantuɗa ko mawnugal e nder wuuro teddugo Madina Gunass saabu teskade nokku o ko nokku mo gandantuɗa ko cattaɗo ndiyam ko ɗum jeeyi sababu nde ballal ngal ari yimɓeɓe jaɓɓima ɗum no foti tan yette ɗum noon e kala leegal ina jogui ko rokka e ngal ɗon ballal kono kadi kala leegal ina jogui no heɓiri ngal ɗon ballal ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande mbawɗen yettade chef de quartier no wirete e ɗemgal tubankore woni mo gandantuɗa ko kañum ardi ngal ɗo leegal ɗo e leegal Ramatullahi tawi ko ɗo woni ɗo gonɗen on paami musidɓe tedduɓe inde makko wiyete ko Abdoulaye Amadou Ba ko ɓuuri lollirde noon ko Abdoulaye Amadou Coɗɗel Ba ko kanko woni mo joddiɗen ɗo ma en dokkuma konngol o salmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe aya Gunass TV e hettiyankoɓe radio Daka FM. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e yettude Cheikhana Ahmada Tidiane e yettude ceerno men e seere makko eyyi waso ɗum ɓenni ala ko defi en enen sowona yettude Allah e ñagade Allah moƴƴo o Allah moƴƴo gadduɗo en ɗo o ko addiri en ko nde Allah rokkata en wadde hen fodde ko mbawɗen almudagal men e alhaaliji men foof ɗum tan woni ko jiiɗen nafa en aduna nafa en kadi laakara eyyi kala kadi ɓurɗo hen on daɗoyi eyyi kala jeebiɗo hen on yeebi tan wono ɓurɗo hen fof on daɗoyi ɗum noon koko yettirte Allah eyyi so tawi wonko jiɗɗa namnade e namnade tan tawi wonko gandumen mi haala walla mi haala hen fodde haqqillam tigi a jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi gardi ndi o jarama no fewi to banggue calminali ɗi so en tiftini ñalawma o mbiɗen gonɗen koye talata no hawri e nogas jeeɗiɗi lewru hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi on paami ɗum ko caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe eɗen jokka yewtere nde joni joni o ko adi eɗen natana to banggue ngal ɗon ballal comme no wiruɗen ni jiɗɗen yewtude koko fewte ɗin ɗon forasuuji ɗi gandantuɗa leegal Ramatullahi wawi dañde e ngal ɗon ballal immorade kaw Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye kono kadi tawi ɗum rewi koye mo gandantuɗa ko Amadou Tidiane Kadiel walla mbiyen Amadou Tidiane Diop kono kadi ngal ɗon ballal rewi emo gandantuɗa ko chef de quartier ma mbiyen mawɗo leegal ngal ɗum noon Ceerno Abdoullahi ko adi eɗen gara to banggue ɗin ɗon forasuuji ko adi foof miɗen jinno andude ko an woni chef de quartier holno ɗum ardi e ɗum ko yettere Allah eyyi hunde fof no waɗi sababuyeji eyyi kon tawi ko haqiqa min kam mi alna ɗum sababu Allah tan muuyi yo won woni
wonko suɓanomi ɗo ɗum wiyete ko délégué ji quartier en mbeɗa jeeyano suɓanoɓe he caggal ɗum jafanimi hooram mbimma taw mbiɗa yondani tan mi wasa hutorade nden hunde on saha watta e juuɗe goɗɗo min so alana kam hay caɗele gote galana kam hen ha Allah hoddiri kamɓe ardinoɓe mairie o guilay Ceerno Abdoul Aziz Ceerno en hay Saydou Ba en hay walladiɓe mabɓe kamɓe foof kamɓe gandi noɓe cuɓori hay Moussa Thiam en anamde Ablaye Sow en kamɓe gandi noɓe cuɓori ko raɓɓiɗi ko tan ɓe téléphone kam ɓe mbi kam mbeɗa joga haaju to mairie to mbimi mbaraka jaam ɓe mbi aha kay ko jaam mbimi hol saaha ɓe mbi ko janggo tawi ko jamma wonno ngara mbimi hol heure ɓe kalani kam ko raɓɓiɗi ko tan ndewandimi ɗum jahuymi kay maire o naatti kañum woni nokku mum bureau mum yamiri Moussa Thiam e Ablaye Sow so tawi mi ari yoɓe gadda ɗum to yoɓe gaddam to makko to en gari moon saha ɓe nayimi toon ɓe mbi kam o wi kam homo yiɗi suɓade kam wadde kam délégué de quartier walla mbiyen mawɗo leegal tawi koto banggue Pulaar mbimi dal ko raɓɓiri he goto jinmi koɓe jaafo kam jinmi tan koɓe jaafo kam ene woodi handuɓe hen e leegal he e joofimi ɓen kanko Saydou Ba o wi ina woodi ko leegal suɓoto ɗum ko leegal tan suɓoto ina woodi ko minen cuɓoto minen noon somin cuɓo min cuɓoto ko mbimin kuuli wonko jofanɗa min kono noon ɗum hay somin gandi ɗum walla no woniri foof min cuɓoto tan ko hoola min pawata hoolare amen tan ko mbomin kooli ko raɓɓiɗi ko min jiiɗi suɓade on saha piltinmi fodde ko Allah hoddirno kono tan dal donkum ɓoccitade kamɓe ardunoɓe Moussa Thiam kolli tan kam ɓe jittoɗa min ɓe jiɗtoɗade o waɗani kam sarɗiyeji noon hande hami jaɓima o waɗani kam sarɗiyeji jaaha ƴetta oɗa kayit jaaha ƴettaɗa mbaɗani ɗo rewateɗo ha yalto mbimi wawa guila to docteur eɓe ɗo ɓe mbi ko ɗon adorte ɓe ndewni hen yeheɗa mbimi ala hen foof ko mbawmi min gasi tawi tan ko onon tan mbaɗata ɗo kam en gardi hen ha ɗo hantimi jaaɓi kono wamma tawi ko ma tampane walla ko ma yahane on lijjande kam min wawa ɗum ko raɓɓiɗi ko mbi ko min ballete min balluma hettude e ɗum ko raɓɓiɗi tan dal kamɓe ɗo gueɗe ɗe foof min koyngalam sona hôpital ɗo koyngalam yahani hayno ko goto fof kamɓe ketti hen ha rewi lawol ha gasi ha kayitaji ɗi fof jalti eyo tawi hawri kadi ɗe jaltata nde Saydou Ba ko ɗanniɗo woni ko Dakaru yamiri kayitaji so gaddama yo totte woodi mbo yamiri yo totte on saha ɗin kayitaji itta totta on waɗi hen kaynene yiyande mum mata a yahatɗa jahaɗa mbimin de o wi tan ko yomi addu kayitaji ha juuɗe ma somi ari kadi yomi waɗa feere jokkodiron kanko on Hadji Sani wiyete o jokkodira Saydou Ba wi kayitaji makko ɗi jagganam moftanam tan an ko ɗum tan defima Saydou Ba ko artoy ko ɓe noddimi mata kadi ɓe noddi hono am en nde Allah hoddirno foof ko raɓɓi ko tan Saydou Ba holli ko ɗum ɗo yiɗi ko wadde en mawɓe leeɗe walla mi fodde ko arno ɗon ko jinmi ko wadde on mawɓe leeɗe goto fof no e leegal mum hande tawi ko haalduno ha hawra famadirama oy kayitaji mon fof no mi nayi gendarmerie to jeehe gendarmerie waɗa on enquête min jahoy toon Allah hoddiri min mbaɗa enquête ala caɗele ala haydara nde min ummati toon min garti mairie nde min garti mairie minen fof min nodda min jooɗi o wi ko raɓɓiɗi hen ko tan leegal kaariyal min cuɓi ko kaari leegal kaariyal min cuɓi ko kaari leegal ngal ɗa min cuɓi ko kaari kanjje leɗɗe fof ha fotti mata hay so ɗon tan yona wasa wiyede mi leegal Rahmatullahi min cuɓi ko kaari yo wiya tan leegal fof soɓanama gardiɗo on saaha minen fof min nanna o wasi amen kon fodde ko foti wasiyade amen guilay tinnare ha en mumɗal ha e gueɗe foof tan jomum foti wonirde ɗum kadi ko gueɗe makko so tawi jomum a hoolimo neɗɗo a wi o ardane hunde o jiɗata e mum kadi ko yo hoolno tan dal ko raɓɓiɗi ko tan a wasi yimɓe wasi hen ko hay son wawi ɗum ɗo haalde no rentorte e foof ɗum kadi min gandiri noon kono ɓayde nder ngal ɗo namdal mi tongani ɗum kono tan dal mi waɗi hen kam joni ma on hedde duuɓi 5 en jeego men
gila en alhaali saydi ba min gollodi hen ɓeɗo kadi ngari koko hen ɓe tawi min e ɗum e min jaadi hen ha yettima o saaha ko amma tongude saaha o e ñalawma o miiɗa hen haalde hen ko wona gonga ko eyyi ɗum ko noon jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe wadde en paami mo joddireno ɗo kadi wawi rokkude men fartaŋe kono kadi wawi wallude men wawde namdade ko jiɗɗen namdade ko yettude Allah no fewi noon ɗum noon comme no min mbiri ni teskama ɗo e Madina Gunass guili rawani machallah ballal to banggue diƴƴe woni to banggue ndiyam ina ari ɗo e wuuro teddugo Madina Gunass leegal foof noon eɗen mbawi wiide leeɗe 17 e nder wuuro teddugo ngo Madina Gunass leegal en foof noon ngal ɗon ballal yettima e muɗum miɗen jinno humpitade leegal ramtullahi holno dañirgal ballal beele ko chef de quartier jooɗi tan nodda wiya aran forasuuji leegal maɗa leegal ma tottama forasuuji naggam malla ko leegal ngal rendi jooɗi wi jen ñaagoyeɗen walla holno ardi kala ko wawi en wonde miɗen jiiɗi humpitede ewo ko ardi foof min nani ballal ngal ari ewo kono hunde fof ko ma yetta ma ne mbawa haalde goto yimɓe leegal ɓe biyeteɗe Djiby Diop e minen fof ndendi golle mbaddate foof o wi kam o nani ndiyam ina rokkire ɗo o wi kadi rokkaɓe ko raɓɓiɗi hen ko yomin jaa min ñaagoyo ni joni noon saɗa ñaagoyo ɓuuri moƴƴo mo ñagoɗa to haɗa andi to woni ɓayde ko joom haajuji ne wawi wonde Dakar ne wawi wonde leegal gongal ne wawi wonde galle mum ko raɓɓiɗi ko mbimi jinmi ko wallede mi jokkodira e makko somi jokkodira e makko mi haalanamo ɗaɓɓade amen omin jiiɗi yiiɗude makko won balle ngari Allah ne rewni ɗum e juuɗe mabɓe e minenne min ñaago ɗum ko raɓɓiɗi hen ko tan gaddanami numéro makko noddu min toon omin gandodiri e o wiyata kaw ala ko on wiyete Ama Tidiane Diop omin gandodiri kadi komi kaw makko tawi ka gonga haale e komi kalas kaw makko en kadi min gonde e leegal gotal kadi gondigal amen no moƴƴi ina yooɗi ina feewi tawi ko Allah haaldante kadi ina nuurɗi hay caɗele goto meeɗa wadde e bammakko kadi Allah ne wadduno min kala ko ɓe ƴettanno ko faate mburu enen gueɗon ko konnan hen cewkon e koto am ɗo ɓe ƴettanno on saaha komi jeeyowo to leegal mabɓe ɗo to galle Ceerno ɗo e to takka jama ɗo woni gurdam amen ko ni wano gowodira e gandila kanko e neñiraɓe mabɓe e foof woni bomi sottodirani ha tiiɗi tan ko Alaji Abdoulaye Wolle on noon so tawi arino bammo Ama Tidiane Kadiel wiyanno wiyomi yaami yiida e makko eyi o tawno sababuji ngala tiiɗɗi ko raɓɓiɗi ko tan ɓe mbaɗa sababu tan hami yettombo somi yettima ko dokkodirgol juuɗe gasa e kanko yimɓe fof pote makko mbo anduno o wadda e mum ko waddata e mum ko mbo andano e on saaha ewa ɗum ne kadi o wadda e mum tan fodde ɗum ɗon somi gasni min kam min hoota fatano ko ilam ewo joni mo amma jotodirami enɗam he Alaji Demba Gudiri e kajjel o mbo kaalaten e Ama Tidiane kajjel oɗo e miñiraɓe makko kanko wallahi ko jotodiral mal ngal woni ɗon ko kaw tan teddugal kam ko ha ɗon e ɗum kadi koko yettirte Allah joni noon ko ɗum wonno lasli o joni noon ko noddu mimbo ko kala mimbo fodde homin jiiɗi arde toon min nani ina tottire e on saaha minenne min ƴetta yimɓe amen danda ko raɓɓiɗi ko min gara min ñaago o jaɓɓi min jaɓɓogol moƴƴol e téléphone he o wi kam kaw an sohlani kaɗa ara ko ñaagude wonno sohlani kaɗa ara haɗa namno to goni walla ɗum ɗo tan dokkatmami mi rokkima boyle 5 walla forasuuji 5 e téléphone he mi rokkima forasuuji 5 eywa joni forasuuji ɗi kewri kam ha ɓurti mbiyanam nan ko ɗiɗi en tati en o wi 5 homin jogui ɗo commission e leegal he noddumiɓe ɗo kalamiɓe ha gasi eywa ko raɓɓiɗi hen ko tan mi yiiɗa woɗɗokinade e gueɗon ko kon nan toon eywa watta e juuɗe mabɓe kamɓe cuuɓi nokoyel fof ɗo waɗate kamɓe cuuɓi nokoyel fof ɗo waɗate ɓe forasuuji ɗi ala kamɓe yimɓe leegal ɓe nokoyel kaariyel ɓe ɗon mbaɗaten ɓe kaljiti ɓe jeehoy toon nde ɓe jeehi toon ha gasi ɓe kalde ɓen ɓe pamadiri e mumen wonde homin jiiɗi wadde ɗo ɗum hawra kawrugol moƴƴol e woni hanti hedda hen kono noon ha joni homin katajini ko raɓɓiri hen ko tan noddum Abdoul Thierno Bello kalami ɗum min dokkama forasuuji 5 min pecci forasuuji ɗi feccama e leegal he kono homin jogui ha joni pandale goɗɗo homin jiiɗi wallede hen
kanko Abdoul Ceerno Bello Abdoul Ceerno Bello wi bisimilla wis Allah jaɓi kalɗa ko so Allah jaɓi ma heɓo ewa ina hamni kam noon mi haalda ɗum e Ama Tidiani Kadiel ha gasa rokka mi ko rokkatami ko mi rutto kadi mi taaro mi haala nokku goɗɗo e woto wonande kam caɗele fodde ko ñaaguinomi ko fodde forasuuji 3 Abdoul Ceerno Bello wi yomi windo forasuuji ɗi mbeɗa wonde on eɗen gacce e on ganumo ha Allah hoddiri wonani hay minta capantati kanko e Ama Tidiani Kadiel ɓe gardi ɗo e galle he ay arde mum e galle he wonani minta capantati Ama Tidiani Kadiel jooɗi ɗo Abdoul Ceerno Bello jooɗo min jooɗima ɗo joni noon ko juutanno ko raɓɗanno foof jettumima kam min jettiri komin gowodiri jettumi Allah na ene alaɗum Cheikh Tidiane e barke Ceerno jettumi jikanaɗo makko biyeteɗo Alaji Abdoulaye Wolle o jettormimo mbimi a foftani kam a waɗani kam ni kono ha joni homin Abdoul Ceerno Bello wi joni noon ko kalanɗa kam ko haalam mbo andi kam Allah foftani kam hande on saaha kaalami mbo mbi homin jinnoɗa ara o kanji ɗiɗi ɗi ñaaguimi ɗi kanji fof mi rokki Abdoul Ceerno Bello wi galle Ceerno Alkasim Bara o to maire o woni ɗo biyeteɗo siraji Amadou Bara o siraji Bara o on kañum ko joom duɗal ngal no hata jini e rokkede forage e rokkede ndiyam ewa Ceerno Ama Tidiani Kadiel watti hen ɗum woni gueɗe 3 woni forasuuji 3 yante joyyi woni 6 noddumi kadi commission o kadi kalanmiɓe wonde Allah newni en keeɓino 5 e kono fottani en mi ñaaguima kadi 2 ɗum ɗa noon ko Abdoul Ceerno Bello suuɓi yo watti hen o wi o watti hen woni forasuuji 3 kanji fof koye leegal he eywa woni boyli ko raɓɓiɗi ko tan ɓe garoy ɗo asde ɓe puɗɗori galle Alkasim Bara to tawi gantuno woodi ceernajo ko jaaɗa Fass eywa ziyara eywa maire wi kañum ko galle mabɓe ko galle mum ka ñawoje fof kamɓe jogui kono omo jogui mawniraɗo ko on jikanaɗo ko on waɗata ñawoje ɗe ɓayre noon on tawaka yo jokkodire so yamari waɗe taw wona kanko tan e miijo makko walla arama tan waɗama e galle makko taw mawɗo galle o tawaka ni o haaliri anayi de eywa woni dal ko raɓɓiɗi ko tan o jokkodira ɓe paamodiroy tan e yo ɗacce tan haw arta ko hawriya fof waɗe ɓen ɓennoy gari ɗo mbi kam tawi noon ko min mbino kala nde ɓe garoy e leegal he yoɓe gadoro galle Ceerno Alkasim Bara ɗo kala nde ɓe gari naata e leegal ngal woto ɓe gadoro galle biyeteɗo ko mawɗo leegal oɗo mo gadoro galle kaari woto haydara gadoroɗe galle ewa Alkasim Bara ɗo woni Ceerno Alaji Bara en ene maire o woni ɗo eyyi ɗum kadi mbaɗoy noon hawri gantuno woodi ɓe ummoti toon ɓe garti ɓe mbiɓe min mbiyano ko yomin puɗɗora ɗa e yamirore Abdoul Ceerno Bello eyyi kono min gari min tawi gantuno woodi ɓe kaalen kam ganto joni hono fini mbaɗata omin cohli boyle 5 noon omin cohli boyle 5 asde ɗum tawa so gasni kala ko fawo yi hen so min garti kadi min jokkita ɗin boyle 5 jokkodirmi e hunde e mawɓe leegal ngal ɓe gollodiran moon ɓe e goota e mabɓe on mbi ɓayre galle ma o ina fodana ina jogori waɗede yo fuɗɗore ɗon e woni cuusalam fuɗɗorade ɗon eyyi ɓe keeɓi hen noon metti yimɓe leegal ɓe toɗɗi galle ma malla eyyi yimɓe leegal ɓe min ñaaguino wonde mbeɗa hartijini hen on noon min jinno waɗe galle Ceerno Malick mawɗo ɗa Ceerno Habib en ɗo ɓayre almuɓe en ɗon fofon ɗon on wi galle on faadi ɗesɗa ɗo wawde wonde eyyi yo artiri ɗo eyyi hayso waɗi luuri seeɗa kono hawriyama kam hanti yomi waɗana mi jeyama hanti a waɗanteɓe e ɗum woni hanti o yamiri kadi wonde yo ɓayre ko noon sifori wotomi ko gonga ni mi waynaki leegal ngal kono yo ɓayre ɓen gari hanti nan gondi kaɓaru men yo gastan ɓe gasni ɓe mbi holto ɓennata e galleji ñagono ɗiya anayi de ɗi ñaguinimi ha wiya yo mbaɗe ɗi galle Ceerno men galle Ceerno Tidiane Ɗahiru walla galle Dede Mama en Dede Mama Alaji Mouhamadou Saïdou e on saaha mbimi yoɓe jaaɗon joni noon ɓe mbi hol nokku goɗɗo lobburu nani to galle Abdou Paté en ɓen no joguino woyndu leegal ngal fof ko ɗon jogan noon wonde machine mum woyndu yuuti yane machine he eywa woni hanti caɗele keeɓima leegal ngal natti hebde kala ƴogo e mabɓe jiɗɗa tan wona e faade woyndu no safa ɓe nawata ko jama sifaw ɗa
to ɓe nawata moto taske e bidaŋaji ɓe jaha ɓe ƴooga toon ndiyam ko raɓɓiɗi ko tan kalanmi ɓe ɓe jaɓi ɗum joni noon mbimi ɓen ɓuuri jogade gantu ɓeninoymi toon e on saaha galle goto homin toɗɗino ɗum galle Djiby Diop en e ɗonne kadi asa kalmi galle goɗɗo mbi ala joni ruttete tan ko ɗo fuɗɗarano ɗo ɗum woni galle to maire en to e mataw ɗiɗo boyli tan woni ko joyiɗi nduto ruttane ɓe duttani ɓen yewtida mataw no wanno fof ɗum watta galle Moussa Issa en ɗo watta galle Moussa Issa e hirnage garde maire ɗo woni ndun woyde watta ɗon ko fonno waɗe to ko ina ɓitti walla gantuji Allah andi ko woni toon ko raɓɓiɗi ko tan kamɓe jamiri yo artire ɗon garti ɗon asa woni ko ɗiɗo boyli 5 goni gasaɗi eywa heddi tati ɗi wona tati ko 5 heddi joni e nder hen kanko Djiby Diop kanko heewi nawande kam kayitaji so windi ham gasni kanko yahata totti numéro téléphone Amadou Tidiane Kajjel mbeɗa wawno rewde nokkuji goɗɗi kono kanko woni sababu kanko addani kam numéro o kanko addani min yo ndiyam ari e kalmini kaalirum ni kanko addani numéro Amadou Tidiane Kajjel kala kadi ko yahata ko fayito fo Amadou Tidiane Kajjel min ndewnami ko jungo makko joni noon tati ɗi keeɓima ndo jeetati ɗi keeɓima kanko no o wi ha joni leegal ngal yonaka ndiyam kadi ko noon min kaldirta leegal ngal yonaka ndiyam ha joni homin jiiɗi ɓeydenede goɗɗum Amadou Tidiane Kajjel ɓeydi boyli 2 tawi ga fof ɗesi hebde seeɗa e doge goɗɗodirɗe heddi ko nduɗo lobbudu ɗin boyli 2 mbaɗi ha ndun lobbudu eywa woni boyli sappo joni noon 5 gasama heddi 5 eyyi kanko ɗo yarate wo amma noon homin jiiɗi de kanji keddiɗi eko heɓori ɓeydi yeede hen yonani 5 nani keddi kono wallay yonani leegal ngal yonaka ndiyam ma en gartu toon joni boyli 5 keddiɗi holko dartini golle ɗe oɗo saaha dartini golle ɗe saaha nde ɓe gasata nde e leegal he ɓe mbi ko boyli 5 min gasata ɗo somin gasni min jahata koye nokkuji goɗɗi somin certi hen komin ruttitoɓe kala heddiranoɓe min jokkitan ɗumen eko ɗum heddi ɗin boyli 5 gila nden no ɓe gartani eyyi woɓe jokki noon wadde koɓe mbaɗanno ɓe dartinoma seeɗa e nder wuuro he foof kono kam ɓe ɓamti gila nden noon yahay wuuro he foof Musdalifa tawi heɓani haydara e kañum ko nden Allah newnani ɗum fodde ko asana ɗo ko fof mi anda no foti kono mbiɗa andi hen gueɗe 5 kam koye Musdalifa e ɗum kam kadi asama tawi wonko heddaniɓe ko asaka e ɗum kam mi anda mbiɗa andi kadi leeɗe goɗɗe nani ɗe keɓana keeɓi ko caggal koɓe garti wattan ko e joni noon ɗo joni so tawi en gartiɗo e leegal ramtullahi ngal ha joni beele on guittodiri e mabɓe kumpa ko golle ɗe puɗɗiti ko malla ha joni taw alano way taw ko raɓɓiri hen ko Allah artiri kam ɗo andi min mimami mbeɗa jogino gantu rafi miñiraɓe ɓe garani kam ɗo mbaɗo hen sababu ha keptumi hooram ewa cohlirmi adi foof ko yaade mairie eyyi ɓe nani komi ɗanniɗo no wonko woni hakkude amen wayno lempo en e ko nandi hen fodde yomnoɓe lemtoɓe mi yiiɗa hande kaaliso tonggo am pellinmi hande ko nawde jaadumi e ɓiyam o Abdoul min jaadi ha mairie e on saaha min totti fodde kala komin kemno e lempo ko min bersiɓe ha laaɓi e on banggue kam hetti banggue joni noon mbeɗa harjini e yidde Abdoul Ceerno Bello kadi koye dow lawol amen woni ko raɓɓiɗi ko tan mbimi ko onno koye daaba min goni daaba amen minen jeeyi kanayi de eywa kadi oko miñam woni hen mbimi ko raɓɓiɗi hen ko tan mbeɗa yiɗi rewɗa nokku goto min ndewi ɗo min ɓenniti nokku o namnima Abdoul hoto bitik Abdoul Ceerno Bello woni mbeɗa andunombo e kono noon kadi wonno ina waya kadi ha ɗeso faytude o wi bitik o woni ko caggal mbimi duttoɗen dutɗe ha jiyan Abdoul Ceerno Bello min jotti min jiimbo o jaɓɓi min jaɓɓogol moƴƴol kala no jaɓɓorteno walla o jaɓɓori min noon o teddini ha moƴƴi ko raɓɓiɗi hen ko haade mi haalde mbeɗa jogui yidde haalde e ko namdiɗa ɗo joni ko kanko wi so Allah jaaɓi leegal ngal maɓe duttana ɗum kadi ha goɗɗum ɓeyde hen o haalanima galle goto galle eywa Basir manda ko Basir mo Ceerno Ousmane on ina jeeya e ko ɓeydete ko leegal ngal ma ɓeydane ndiyam so Allah jaaɓi kadi kamin artoɓe e leegal he hono mbiyata sowona jettugol Allah sowona ɓeydande mo yettude Allah e weltanadeɓe e hollude
kamno programme maɓɓe ne yarata ni ina weltini ina moƴƴi ha ala to haaɗi kadi ne weltini yimɓe fof e ko raɓɓiɗi hen ko woni min ndu'odiri kanko Abdoul e on saaha min kam gartumi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e Gunass TV machallah on paami malla en paami yewtere nde machallah gardindi foof no yaari ni chef de quartier ma mbiyen mawɗo leegal sifanima men no ɗin ɗon forasuuji gardi ɗo e leegal Ramatoulaye fodde forasuuji sappo no ɗi keɓori machallah en jettiri ɗum Allah no feewi e caggal nde ngal ɗon ballal ari ɗo e nder leegal ngal machallah a haali commission waɗama toƴƴima nokku hen foof ɗo forasuuji mbaɗete e holno jiiruɗa to banggue leegal ngal fodde ɗin ɗon forasuuji sappo ko mbaɗa e nder leegal ngal ko beele ko ɓuuri manquede ndiyam ko ɓuuri hewde malla ko dañi ndiyam ko ɓuuri hewde? wallahi ko manka ndiyam ko ɓuuri hewde wallahi so tawi ɓeydama nokku lobbuɗo fof heeɓi ɗum ɓuuri ɓurnude ɓerɗe ɗo joni way tan kono banggueji keeɓi banggueji keeɓani wallahi heɗen kataji ndiyam ha joni heɗen ñaaguiɓe ha joni ballal sina wawi wonde ina gasa wallahi eɗen ñaagui ballal e leegal Ramatoulaye he hono no goto fof ñagorto leeɗe goɗɗe goto fof ne ñagorto so yii hen ko yeewi enenne ha joni en jonaka koye eɗen jiiɗi kono kadi eɗen ñaagui ko dokkaɗen ko ha wiya en dokkama e ɗum kam yo heeɓo ande kadi ɗum kam heɓama woni total doknoɗo saɗo ko joyi gone wadde consommé e nder leegal joyi gone wadde consommé e nder leegal he joyi keddiɗi gasaka eɓe poodi maɓe ɓeydu ɓe kabri hen nokku goto on koye ɓeydeteɗi he jeeya e ko ɗon hannomin kadi ɗon tan kaɗami anayi de e nden fandari ina e ɓerɗe maɓɓe kono wallahi leegal ngal ne yiiɗi ndiyam ha ɗo hawni hen ɗo hande ɗo min enen foof ɓerɗe men ndeƴata kono goto fof heɓata hen goto fof so heeɓi hen wona ɓerɗe men deeƴi fottata noon wiyata kam ma heɓde ha wiye yoni e kono ɗa heeɓi tan ɓerɗe men ma deeƴ kono o saaha kay wallahi ɓerɗe men deeƴani jonaka ko ɗum ɗon Allah rokki en eɗen jetta Allah innala ɗum e Cheikh Namadi eɗen jettaɓe kanko Alaji Abdoulaye Wolle e baaɗi ko biyeteɗo Alaji Amad Tidiani kajjel so eɗen mbiya Alaji Amad Tidiani Diop anayi de mbeɗa yananane anni mabɓe o hay goto wawa yottanade mo koɓe ganiyani julɓe ko e koɓe ganiyani leeɗe ɗe ko hay goto wawa yottanade ɗum kono anni mabɓe kay wallahi eɗen jiyaniɓe eɗen jaɓaniɓe eɗen nananiɓe eɗen gandaniɓe kala hen ko heɓaki ko jeeɗu woni ala hen ko Allah woni hoddirani kono anniyaji mabɓe ɗi kay kala ko jiɗɗa wawa heɓtade anniyaji mabɓe min kam ko noon jiirammi par ce que kala koɓe mbaɗantama ɓe mbaɗantama ko aɗa welti ɓe kalanma maɓe mbaɗ soɓe mbaɗi mbaɗe ni waɗa sardin mbaɗe hen sardingaji mbaɗe hen ɗum ɗo e ɗum ɗo ande ɓen kay jaytarani caggal eywa ko so tawi kadi fodde kadi ko forasuuji dariɗi ɗi ɓe jamri ko yo waɗe bedda kala juulɗo garɗo ala o garɗo fof yo hutoro ɗum ko noon woni e waɗirede ɓe mbima min dokku joom galle ɗo ɗum waɗa ɗo robi nder galle mum on e kañum no hutoro e ko ɗum woni e waɗirede wo amma ko arata ina ƴooga ko ene weltorto ni e no min beltorto ni ene du'orte ni e no min du'orto ni ɗum min mbiyata tan ko yo Allah jaabo yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere yo Allah yoɓ wonɓe sababu oɗo alhaali ha wawi yettade ɓeɗo julɓe e ɗum koko gonduno ko surtout leegal Ramatoulaye ko leeɗe ɓurnoɗe ɗum ɗori jeeya heeɓi noon fodde ko foddana ko joyi keeɓi heddi ko joyi keddiɗi e ko ɗamina goɗɗum kono wallahi leegal ngal haɗo woni ɗo yonaka ndiyam min ñagani leegal ngal sina wona jeeɗuni hen wallahi min ñagani leegal ngal ne waɗante ha nokku foof ɗo foti waɗede on nokku kadi heeɓa ko nokoyel gotal kadi gueɗon goɗɗo nder konno hen e so tawi woni heeɓima goɗɗum hanti so tuttama e nder hen hanti ma wel ma won goto fof ɗum yettima ɗum eywa wona e juuɗe men noon woni ko juuɗe Allah en elaɗo mum e juuɗe mabɓe eɗen ñaaguiɓe ballal leegal ngal no harjini e ndiyam Allah ne andi leegal ngal no harjini e ndiyam hano feewi ewa nden toɓɓere ko noon ɗum no musidɓe tedduɓe machallah eɗen jokka yewtere nde ko yettude Allah no feewi machallah caggal nde leegal ngal heeɓi ndiyam forasuuji toɗɗama nokku hen fof to waɗete e ko adi emin gara ɗo min jirlima e nder leegal ngal no forasuuji ɗi lelorini won nokkuji goɗɗi forasuuji ɗi ɓadodiri won nokkuji goɗɗi forasuuji ɗi goɗɗodiri ɗum nene kadi koye toɗɗogol o woni koye toɗɗogol commission e woni malla ko holno presque min teskima nokkuji ɗiɗi nder leegal ngal hirnage leegal ngal
ina woyto no feewi wonde yottaki toon funnague leegal ngal kadi ne woyto no feewi yottaki toon wadde mataw ɗi ɓuura toɗɗe tan ko hakkude ɗum nene kadi ko commission o lelnirno kala ko wona woyndu Ceerno Tidiane ɗahiru ndu to deede mama ɗo kala ko wona ndun keddiɗɗi fof kamɓe toɗɗi ɗon kam ko min suuɓi wona goɗɗo wo amma kala ko heddino ko goɗɗo kamɓe cuuɓi tigi forasuuji ɗi min jii forasuuji fof e nder leegal ngal ɗum min mbawta haalde ɓayde koɗo yewtere nde filte forage fof waɗi ko robiŋaji tati beele ɗum ko onon cuɓori noon malla ko asoɓeɓe malla ko dokkirɗo toɗɗi ɗum on banggue sa ƴeewi wuro ngo fof kodde ko jiimi ko nokku fof kamɓe toɗɗani ɗum robiŋaji ɗiɗi bedda ko jiimi ko e minen kadi ko noon ɓe mbimin e robiŋ goto nder galle ɓe dokka joom galle o e kadi ko noon tan min jiiri o amma kam ko hedditi so ɓe ɓurnat ɗon walla son foti ɓurde ɗon e ɗum hanti koto maɓɓe ɗum ko kamɓe yamirore maɓɓe alhaali maɓɓe o amma koɓe dokkirta ko e ko jiimi ko e koɓe dokki amen ko hayso yonani e banggue robiŋaji kaltaɗo ɗi eyyi kono kam ko ni ɓe kaaliri kadi koye ɗum tan min jogoto eyyi min kam koye ɗum jowimi tigi machallah ko robiŋaji ɗi jetti nder leegal ngal ko machallah fodde jowi kam oɗo sa ina kutore no moƴƴi beele chef de quartier yettima wadde ko mbiyata ko tan wadde losko ƴewde golle ɗe ɗo gone yarude ni beele panuji ngala hen eko nandi hen malla commission o nde wonno so tawi a rokkama ballal bangal ni mawnude ene moƴƴi kadi annen kadi daroɗa hisnude ngal pour sa ñagoyima goɗɗum mbawa hebde ɗum taw keɓira ɗum no newori saabu jomum andat aɗa jogui haaju eko dokkaɗa ko beele ɗum nene kadi leegal ngal ina daari e wadde ina jogui commission tan mo gandantuɗa ko keeriɗo daariɗo e ƴewde ko wayno on banggue fodde ko gandumi hen ko hay nokku goto mi yiyani ko fewna waɗi ayiba walla manka ndiyam hayso waɗi yettakimi mi tinani kadi mbiɗa rewandi ɗum e ɓerdam mbeɗa namno kono goto fof ne heeɓa ndiyam no foti heɓirde e ɗum kam mbeɗa andi ɗum e wo amma noon to banggue kono en tant que chef de quartier aɗa foti yettade ɗum ɗoji ɗi ha ganda no foti yarude wallahi mi yettima kanji foof kanji ɗiɗo foof mi yettimoɗi kanji fof fa mbimi yani hen ko waɗi ayiba woni ayiba tan koko yettaka ko koko asaka ko eko fottinani ko ɗum woni ayiba ko ɗum tan woni ko ngakki ɗum tan woni ko ngakki mo amma kay humpitade hay goto wiyani forage mum koko paani kadi min mbeɗa fawi hen yita tan mbeɗa daara kanji foof kanji joyi ɗiɗo ko gonɗo galle Moussa Issa eno woni mbomi mbeɗa yiya ɗum e lawol mbeɗa wirto ɗum kono mo amma tan kedditiɗi gaaɗi kanji fof mbeɗa yiyaɗi mbeɗa faami fof no woniri mbeɗa haalda e jomumen enen jetta Allah enen belti fodde ko Allah waɗani leegal ngal ko Allah waɗani julɓe ko fof enen jetta kadi wonɓe sababuɓe Allah e nelam Cheikh Tidiane e Ceerno enen jetta kadi jeeyɓe alhaali ɓe Alaji Abdoulaye Wolle e Alaji Amadou Tidiane ɗum kam ko goto fof ko noon yettirta ɓe mbiyoɓe nawra kam hen mbiya wote nawre kam hen de mimi jaake hen hay toɓɓel enen fof ken hunde wotere nde hunde enen kake hen rokkaɓe seɗen jetta jetten Alaji Cheikh Tidiane jetten ceerno men jetten jeeyɓe alhaali ɓe ɗum woni Alaji Abdoulaye Wolle njaayi forasuuji ɗi to haqiqa so nangue ne yalti e ɗum koye dartagol ala so yeehi ha hiiri hawri londe ma ko gasi ndiyam a solaire a sarsani nde poɗɗa sarsude nde tan minen kam dal aada amen yarani tan manque ndiyam ha ɓurti nde wonno min kam ko mbiɗe ɗon ɗo so finama subaka huɓɓete ñalla hen ha hedde kikiɗe no so yiiɗi heddo yiiɗi wasa heddan jamiri yo huɓɓe hanti guila nangue yahani so huɓɓama ɗum ne heewi waldede heewani mankude hol peeje ɗe leegal ngal jogui to banggue robiŋaji wayno koyeɗe boni hen eko nandi hen malla ɗum ko nokku hen foof ɗo heedi foof ko ɓen ɗon ɗum ɗo ninta ɗum malla leegal ngal ne jogani ɗum peeje goɗɗe to banggue woɓɓe ɓe kala kalmi toon mi nanani no mbiya ngakkanɗe no guudi o amma mi wiide ɓaydeɗi ƴooga na gasa wonde hoore robine bona malla eko nandi hen beele ɗum so boni leegal ngal ne waɗi programme pour heɓitade ɗum eyyi gonmi koye haalde tan ko jiimi ko mi nanani hoore boni hayso boni mataw jomumen pewni gandumi ko hooram ɗo ko yana bona ɗo mi wiyata Samba mi wiyata Demba yadam sooda hoore mi nodda battowo mi ruttanta ko ɓeya noddami tan ko battowo ɓari wattoɓe no guudi gara ceerana kam ha tiiɗa ha moƴƴa kadi on saaha mi yaada hen leegal ngal hoddiɓeɓe no sukaɓe bonnirta ndiyam e ko nandi hen ɓe mbi yomi yami soodo e kannaruji mi ara mi soka ɗum waɗa saaha nde udditte waɗa saaha ɗum ɗo mbimin somi waɗi ɗum ko caɗele ɓole keɓanmi min woni jamam ko feewa moƴƴa so tawi boni
mi fewna mi watta somi ronki wattude mbiɗa jogii ɗo gullitotomi komi donkuɗo kono noon yaade kam mbeɗa waɗani ɗum commission walla ɗum ɗo ɗum kam mi waɗani kala hen ko bonni noon ko min wattata min kam ko ɗum tan gandumi hen ɗum no musidɓe tedduɓe machallah yewtere nde en goɗɗoyi hen koye wattan yewtere nde woni ko gonɗen ko yettudal en feewi to banggue forasuuji kam en dañi kumpital foof no lelori ni machallah mato en ɓennade dawal gongal ngal ɗon kadi comoren ɗumen miɗen jinno artude e ngal ɗon namdal hawri nani a ɗiɓi jubbude en to banggue no teska to banggue lempo ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass ɓuuri tengtude noon to banggue leeɗe ɗe ɗum nene kadi nde yetti e leegal ngal ɗo ngal Ramatullaye holno yimɓeɓe jaɓɓori ɗum kadi coccodiral maɗa yimɓeɓe holno sifori eyyi wonno yimɓe pandali mumen certat tan nde ɗo yamirore eɗen mbawi wiide ko laamu yamiri kono enen tawɗen tan ceerno ko yamirore ceerno tan woni ko keɗɗen so wiyen mbaɗen so wiyani en mbaɗ sen mbaɗi ɗum enen gandi ko ni gondirɗen en on fannu joni ndeɗo oɗo saaha ari wiyama yoɓeɓe lempo leeɗe kewɗe garani e min Allah ne woni min mi yahani mi heɓi anani ko heɓa ko waɗi ko pecce ɗiɗi en feccere wotere wi tan ko min joɓata nde feccere kañum woni e yobde wiɓe joɓata ɓe kañum en gandi ko wasde humpitade wonde ko yamirore dow malla e ɗum anda ɗum komi wawa ɗum ñawde wawa toon ñawde hay toɓɓel belante eɗen fof eɗen gandi lempo wona hande fuɗɗi yoɓede koko yoɓateno tan te eɗen gandi ceerno yaadi tan ko yamirore makko yaadi tan kala ko faateɗe en gueɗe kanko hombo yaadi hen kanko to banggue makko o waɗata ha timma so won doofolɓe goodi o waɗan ɗumen ha timma o amma kadi ko foti yimɓe poti wadde ko e ɗum ni kadi yo yimɓe mbaɗ ɗum ko noon wonirno e waɗino ha juuti caggal ɗum darti seeɗa fodde ko darti seeɗa ko ɓamti e ndeɗo hitande eywa so tawi ko wiide hanti aduna o yoɓata lempo walla fotani yoɓe lempo ɗum ɗo goto fof ɗum ko goto fof e alhaali mum a jarama no feewi ɗum noon mataw en goɗɗata on ɗon banggue machallah teskanama ɗo dumunna machallah to banggue rawani to banggue leeɗe wuuro ngo jamaji machallah kawalaji Abdoulaye Walla Ndiaye arino to banggue jamaji ɗi eko nandi hen gam mahande leeɗe ɗe machallah jama Ramatullaye hande o ndiɗo maadi beele ko hen dañama walla holko mbawɗa humpidde min on no fammi to banggue on banggue wallahi ɓe mbaɗi ha heewi ha timmi wallahi homin jiiɗi waɗanede ha ɗon haaɗi kadi min kaali ewa min kaalani Abdoulaye Walle alaji kaaliɗo noon haalno ɗum jokkodiri e makko o yo waɗa débit waɗa ha gasi alhaali dal ko tan dal kanko yehoyi woni alhaali yahani alata fawa ha golle ne jokka e yamirore ceerno kala ko waɗa ɗo ko leegal ngal e juulɗo mbo Allah newni foof alhaali filta so hawre moƴƴere mbaɗani ɗum wawa ɗum ñawde kono wamma ko leegal ngal waɗi ko ceerno kadi wi mbaɗe hoɗon mbawi sahande ceerno wiyata mbaɗe hoɗon mbawi nde Allah ina seedi sakkatinama o wiyama hatijinama yo natane ceerno mi mbaɗe hoɗon mbawa mbaɗon ha moƴƴa anani sona capannayyi ujunere haydara jooɗaki wona tuufere wona jamdi wona ceenal wona haydara capannayyi ujunere tan min joguino sohla ceerno namnade amen holko min joƴƴini e kalis ceerno yarani toon Allah hoddiri anayi de namnaki min beele on keeɓi tuufeje namnaki min beele on keeɓi jamɗe na haydara wi tan ko mbaɗe ha feewa hoɗon mbawi e baw e biigol ceerno hoɗon mbawi wallahi kala ko min dañi koye ɗum golle ɗe ko ceerno ari diidani hoore mum de diidi ha gasi nde wi yiiɗi ko waɗe ha moƴƴa wonna waɗirte taw hawrani ko ɓenni e sahaji ɓennuɗi ko noon saaha o tolnorino wo amma oɗo jama o yiiɗi ko addude neɗɗo makko arɗo golle jama ɗe kanko ittoye neɗɗo makko Dakaru ari jippiɗo galle ceerno kaaliɗo ɗo anayi de ceerno jofani min ko raɓɓiɗi hen go tan on ardoto golle ɗe wona maçon noon kono ko bamum maçon en ko maçon wonno kono hanti oɗo saaha kañum ko tindingol tan e wadde feere yomin ketto caggal makko e min paami e nder haalaji he Abdoul Aziz Kane noon ɓuuri wawde haalande min ɗum jofanade min ɗum ɗin saahaji ceerno kam mi yettataka ɗon Abdoul Aziz Kane wi amen ceerno wi ko on o addata so addi on joguiteɗe neɗɗo o mbaɗanemo ha ɓere makko ɓuuɓi so ɓere makko ɓuuɓi tan ɓere ceerno ɓuuɓi son mbaɗani ma ceerno waɗ e so wiyama ni an waɗante ko ceerno waɗante i anne a yiɗata ɗum kono kam dal ko raɓɓiɗi ko tan min donkodirani e makko
wonɗo ha warta ha wayno wayɗo ni hay caɗele gote ngala on banggue gasi haari banggue jama ka gasani de kala jiɗɗo hoko dari wiyata ko jama o gasi kono so tawi ko min e yiyandam mbiyatmi ko heɓani hay hakkude walla so woodi hebde hakkude ko ɗon haaɗi ɓale nan dari waɗama kara waɗama ni waɗa ko fodde ko jiyeten ɗon ko kono ko hedditi ko mi waɗano programme ko ɗum kayni heddi ha heewi dow o ina jogui foti waɗede ha heewi soroji ɗi nder o soroji nan dari ko escalier ne waɗa ha yettito soroji ɗi kaati to kono ko jamɗe poti jaggude ɗum foti waɗede ko ɗum ɗo e ɗum ɗo rakama gasi kono wonko foti waɗede hen ko ganduɗa so waɗanoma hen ko nde woniri timmata e kono ɗo joni way tan kono fursinama tan est ce que leegal nanani ko Alaji Abdoulaye walla je addi ballal tan jomumen ɗeɓa yolbinde seeɗa ko mbaɗanno ko taw ɗum nen kadi jeeya ko teppi golle ɗe on banggue wasata ne woodi wiyoɓe yo yimɓe kuccide e ndin mbaadi ɓen wawi ɓen jeeye ɓe ɓalli mumen maayi ina woodi wiiɓe ɓayri Allah walli en keɓrani no heɓrate ni enen kay gonen tan jokkude golle men ha ko tawtoy en foof so arti o tawti en e taw alhamdulillah rabbi o jokki tan en ko heddi ko foof so tawi kadi gantuji mbaɗi alhaaliji kadi gantuji mbaɗi huddoroji kadi wasde yeɗede hen kadi waɗi e ɗum tawa ko ɗum faali kono mo amma kamɓe waɗoɓe walla anni mabɓe ko wadde kanji foof ko jiɗmi raɓɓaɗinde haala tan e haala kaɗo ko jiɗmi haalde fodde ko kalami Ama Tidiani Kadiel ha gasi ɗo ko ɗo mbimi ganda jama amen nani ɗo min jaade jama o noon ha yettima ɗo kala jiiɗo wiyata ko jama o gasi kono jama o so woodi hebde hakkude ko ɗon haaɗi homin ñaaguiɓe ballal hoɓe balla min jo balla gueɗe hoɓe balla hoɓe gone e ballal ndiyam o wi oɗo saaha min kucciti koye ballal ndiyam wuro ngo so gasi ko kala toon ɗo ko mamin gar min pewnan mon jama o ha feewa min mbaɗa ko foti waɗede foof eyi mbeɗa hata jinno yo forage waɗe ɗon eta jama ɗo ewo jama o hutoro ɓattiɓe jama ɓe fof hutoro o wi ɗum ñande fof min pewni ha gasi mamin mbaɗi hen forage kala ko foti waɗede min mbaɗa ha timma on banggue kay yo ɓerɗe mon deeƴ jokke haaju eyyi musidɓe tedduɓe yewtere meɗen gasi ha laaɓi cer ko yettude Allah no fewi machallah chef de quartier o jarama no fewi so tawi wonko jinɗa ɓeyduɗen komin namdaki bisimilla maɗa so ɗum ala kadi konngol mbayni min kam woni ɗo ko mbeɗa haala ko ardi foof ko yettude Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e barke Ceerno Ama Tidiani Allah waɗi suturu ha moƴƴi hay caɗele gote ngala ñagate Allah ko yo Allah waɗa kawral kawral ngal so heeɓima sikkitare ala e goɗɗum ala kawral tan wallahi fokkitat tan telle dokkiro forasuuji o ko noon wi e ko noon wi joni kadi ko noon woniri tawi tan ɗum ne heeɓi sohla ala haydara ala e kala ko ngakkoy toon ha sohla wallahi ko mankude kawral te kawral ngal kangal jibinta foof kala barke ko kawral ngal jibinta ɗum kala barke kawral ngal heɓat ɗum e so ɗum ɓenni eɗen jetta Allah e nelaɗo mum Cheikh Tidiane eɗen jetta ceerno men eɗen jetta leegal ngal foof eɗen ñaago Allah moƴƴo Allah jun enen gurnam ceerno men wadde hen cellal ha heew min de mi yawaki leegal ngal kala kadi mbo tooñmi mbeɗa ñaagui ɗum yaafoy kala kadi toñƴe kam wallahi mi yaafima ɗum so ɗum ɓenni eɗen jetta won jeyɓe sababuɓe woni sababu ko ceerno eɗen jetta Allah en men eɗen jetta ceerno woni sababu mo wonɓe ƴettuɓe jawɗe ine mbaɗa ɓe ina daari jemma e ñalawma ina kumtan en haajuji men ɗum woni Alaji Abdoulaye walle yo Allah junno gurdam makko eywa waɗa barke e ɓesgu makko moƴƴinanamo alhaaliji makko foof waɗa barke e baaƴiraɓe makko hettanɓe moye ɗeɗo golle hono Alaji Ama Tidiani Kadiel eɗen ñaagui Allah yo Allah suurmo yo Allah renɓe eywa on suturu e on nden yo waɗan ɗum e wuuro he fof waɗ ɗum e dental he fof e waɗan ɗum goto fof hata nder galle mum ɗo eywa jaafoɗon noon so tawi wonko ñagoriɗo hen eywa ɗaccon hakke eyyi min kam ko ɗum ɗo Allah hoddirno yomi yaltin eyyi tigui ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e gunass TV hettiyankoɓe radio Dakar FM machallah yewtere meɗen timmi kala ko wonno fandare meɗen chef de quartier machallah en mbawi dañde ɗum ɗo tawi noon kadi ko chef de quartier Lego Ramatoulaye ɗum no musidɓe tedduɓe en jetti Allah kono kadi en jettimo kankone kadi wawi artanden yewtere nde foof no foti yarude hen ni o tongani men gueɗe ɗe gueɗel par gueɗel enenne kadi en paami wadde noon ɗum lelorini mboɗo sikki tan kala jeeɓoyɗo ɗum walla hettiyanke
muɗum ma famoy no ngal ɗon ballal ardi ɗo e leegal ngal jettortengtude noon e yimɓe galle ɓe ko ɗo woni ɗo pilɗen yewtere nde e tawtorede ɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe foof machallah ina tawtora yewtere nde enenne kadi en jettiɓe kamɓe kala ko alda e limtude en jetti to caméra to heedani men toon ko Siraji Nana Diallo arno yettinde yewtere nde ko musidɗo moon Ousmane Camara Guiɗo leñol musidɓe tedduɓe aadi men ko sahaji goɗɗi on jarama yogirede gandara